Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade artude refturen hande alluwal garawol ngal noon so gasi tan en timmini reftongo hade men jokkude ko ɗo gaccirnoɗen ko daaridu gaccirnoɗen daaridu ɗa koyngal ɗa koyngal ɗa koyngal za koyngal ayna baaliɗo piccuɗo ayna baaliɗo piccuɗo ayna baaliɗo piccuɗo gayna baaliɗo piccuɗo gayna baaliɗo piccuɗo gayna baaliɗo piccuɗo faa jorɗo gafara ɗum jangunoɗa. Joni kadi garen gadden alluwa gongal kesal mbaɗen ni kesal wendani gittengal ɗo gadden kesal ara ngam so ari mbaɗen hen ko hesɗi. Ayi joni hande mbiyata ko keef lamara ay mimarak ay nunarak ay hemowol ay wow ay yanara gasi woni jeeɗiɗi ngara deftoɗa mbiya keef lamara mimarak nunarak hemowɗo wow yanara keef lamara mimarak nunarak hemowɗo wow yanara mi timmini. Waɗa hen suudu ganduɗa tawa ene yooɗa foftina min jangowo mi anda karfeje ɗe no ɗe mbiyete taw mi tampata. Ayi mi serda ɗo ɗeɗo jeeɗiɗi tan garti les ga kanƴe garti ga mi andira noon mi wasa junnade mi sikka ko heewi hewani on saaha mi serda ɗo beele yanara o heeda banggue kadi mi serda ɗo wow o ande heeda banggue kadi waɗa ɗo ha mawɗo o wawa andede nudara ko wawa andede mimara ko wawa andede ay lamara o wawa andede ay keefo ande ɗum ɗo joni ala ko woni ɗo ka janngano keef ɗo ko lamara mimarak ɗo ko nunarak hemowɗo ɗo ko wow ɗo ko yanara gasi ala ko woni ɗo ko a janngano. Yo sa waɗi ndani yen ni ayi a waɗi ni ayi
a itti ɗum haa laaɓi cer ngarta noon janngen no mbi'eten alli keef keef laamara laamara mimarak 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 nuunarak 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 hemawɗo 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 woow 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 yaanara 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 ɓamtu keef keef laamara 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 mimarak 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 nuunarak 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 hemawɗo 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 woow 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 yaanara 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 ɓamtu keef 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 laamara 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 mimarak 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 nuunarak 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 hemawɗo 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 woow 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 yaanara yaanara ɓamten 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 keef laamara mimarak nuunarak hemawɗo woow yaanara keef laamara mimarak nuunarak hemawɗo woow yaanara keef laamara mimarak nuunarak hemawɗo woow yaanara nani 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 yaanara noon ɗon lombi woow lombi ɗon hemawɗo lombi ɗo nuunarak lombi ɗon mimarak lombi ɗo laamara lombi ɗo keef adi keef woni bange men ñaamo rewi hen ko laamara rewi hen ko mimarak rewi hen ko nuunarak rewi hen ko hemawɗo rewi hen ko woow rewi hen ko yaanara allol ma nan ɗon ƴettu bañitoɗa ɗigga so tawi ɗiggani koto ma wonaga am hollima jeeɗiɗi goɗɗe yentoya e nogasa ma goo hankadi a dañi nogas e jeetati limtoma gasi ɗeftoma gasi heddi ko an sa wawi nan toon ko an jeeyi a wawani ɓamtu janga a rokkama vidéo ji ma a rokkama vidéo ji ma ɗe tiima aɗa janga jangu mbawa a jangani noon wawi mbawema min mbawi ko jangindema min kolluma min pamminma a jaɓani famde a jaɓani jangude ɗum ko an jangi wona minen ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga a dañani mon walluma noddu en 00221 77 906 14 81 yaya li jiya WhatsApp o ngara caggal saggere ma a saggani ɗum jinmi goɗɗo keso jiɗɗo nadde ara addora 400 windo naata janga kaliru maydu 400 adda wawa kañum joyi poos mum kalis mum mofta kañum joyi kalis mum poos mum mofta jangde mum so yiɗi arat wersa 400 janga kaliru maydu 400 janga wassalam